bisimillah bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mo woni mon foof salminama on bismama e yewtere men hande e oɗo ñalawma yewtere men kuccam en gari kadi no gowɗen wadde kala e saaha so bismade goto e terɗe leydi ndi no kewɗen wiide ndi dawrugol to banggue pouvoir kono kadi dawrugol to banggue opposition société civile nayoriɓe to banggue faggudu fina tawa jangde hay ko nandi hen e ñalawma hande o en gari e mbaadi gondi koye mbaadi dawrugol nam kono kadi koye mbaadi gonka wona ka woni situation leydi Sénégal ko ɓoyani ko walla ni ko wona ko d'ailleurs eɗen gandi leydi ndi koyene wona hande balɗe sappo mataw ene wayno leydi ndi ene hepti kadi aussi jiiɓor goɗɗo jiiɓor noon koko yewte dettengol ɗin sumgoji présidentiel ha ɗum jibini ko kalten ɗo henno ko woni kuppugol licence haalirde witende Walfadjri walla mbiyen Walfa TV ha licence muɗum itta tawi ko ministre kalfinaɗo gueɗe ko wiyete ko ha joni e koɗo gueɗe mbiyen communication et télécommunication et économie numérique woni maître Moussa Bocar Thiam ene wayno kañum ha joni ittuno on ɗon licence caggal muɗum noon ene wayno haala ka heewino caɗele ɗi keewi e nder leydi Sénégal e ñalawma hande o gam yaade hen ko ɓuuri luggidde e on ɗon fannu banggue tirtugol on ɗon licence e gartirgol ngol fof saabu hande o Walfa hepti hoore muɗum en bismima ɗo biteɗo Mouhamadine Nourou LY mo ganduɗa ko goto e gollidoɓe on ɗon jagorɗo ministre maître Moussa Bocar Thiam kanko woni chargé de mission muɗum toon to ngal ɗon jagorgal kanko ari gam notade ɗo noddago meɗen o labɓitina bandiraɓeɓe gonka jagorɗo o e nden haalirde witende Walfa TV haade men woɗɗode e toɓɓere nde en dokkamo konngol o salmodira e yeɓoɓe Piindi TV e yewtere muɗum kuccam ɗum noon denɗi assalamu aleykum. Waleykum salam ko adi foof mima seydi an kadi mi weltanimama mi jarnimama jarama Ly mi salmini kadi dendagal hoɓe galle o kamɓe fof kadi mbiyama assalamu aleykum rahmatullah dendagal hettiyankoɓeɓe kadi en calmini ɗumen en jiirima ɗumen en ñaguima ɗumen yaafuya en calmini dendagal halpureɓe ɗo goni yoɓe mbima yimɓe foof en ñaguima Allah kadi yo Allah wat yewtere nde wonde gartam to kadi ko udditore haqqillaji ha yimɓe pamodira e ko yeyete ko a jarama denɗi en mbimo Seydi Ly en mbi amina aussi e duwuji ɗi ñande mataw jamma aset ina jofi alet tati ha 4 lewru février nduɗo ne wayno ko ministre maître Moussa Bocar Thiam kañum yamiri yo kuppe walla yo itta licence nden ɗon gollorde witende Walfa TV jibine haala e fitnaji e nder leydi Sénégal yiya hen ko jarugol caggal ko wiyete ko démocratie kono kadi liberté d'expression ngam noon ɗum laaɓa e jeese meɗen en keeɓimo kanko Mouhamadou Nouroudine Ly o haalana en ngolɗon kuppugol Walfa TV holko Walfa waɗi ha ko ene coupé ummorade e maître Moussa Bocar Thiam. a jarama ko adi foof mbiɗa yiiɗi artirde d' abord haala ka e ɗo jeeyaɗo bisimilla saabu ko kuppugol ngol ko ɗum ko conséquence kono saɗa haala conséquence o anda d' abord ko woni cause o c'est ça enen fof eɗen gandi o saaha joni leydi ndi won dillere woni ɗo taw koto banggue dawrugol état Sénégal fawi koye dow caɗɗi tati hen saldu wiyete ko exécutif ko président de la république ardi ɗum hen saldu wiyete ko législatif ko assemblée nationale jogui ɗum hen saldu wiyete ko judiciaire ko kala ko fati cour et tribunaux ji meɗen e conseil constitutionnel ko fof ɓen jogui ɗum eywa so wonto ɓen pelɓodiri lawol ngol wonmo rokki yo jokto gunol golle ƴeewa holno fof yadirta ha fof wonda ha fof wawa yadude won noon yimɓe so gondi alay saago waɗete prévoir so wonko keeɓi holno mbatten so woni jogui noon lawol holno institution ngaji fof jadirta gonda fof yuɓɓa leydi ndi wawa yaade ko président de la république o yi o tawi e oɗo saaha élection payaɗo won jiiɓoji goni hen en duttata ko ɗum ene juuti kono e yiidemo ɗum e haqqilantagal makko o ƴeewani kanko on wawi yaltude o dañi hankkadi fartaŋe yaltude o foɓɓane kono o ƴeewani ɗum o ƴeewi ko leydi ndi taade ɗum ɗo wonko wayni won perɓodira garoyal o wiya yaada mo woppa leydi ndi e ngal perɓol ngal ɗum noon
alay sago élection ngaji ɗi dartine o yani yo dirtine par ce que ɗum yimɓe tout le temps mbiyata ko Macky Sall wi élection o dirtine Macky Sall wiyani yo élection o dirtine o dartini ko processus o taade ɓeyne kalda ene dugda gaynani o anda to fayi ɗo kadi fewani yo ɗum dartu ha ɗum laɓɓine dugdannoɓe ko ɓen kadi dutti ñaagui yo dirtine par ce que ñaagui yo dirtine ko assemblée nationale plus particulièrement groupe parlementaire mo PDS liberté démocratie et changement donc ko ɓen naagui yo dirtine e nder ɗum o waɗi discours mo waɗi o haaldi e Sénégal naaɓe ko ɗum kadi woni devoir makko neɗɗo kadi baɗɗo responsable gardinaɗo ko noon waɗata so wonko kewi haaldata calɗi ma fof kalda e terɗe ma fof so gasi kalda e leydi ndi o holli wonde tata ko ɗum élection ngaji ɗi dartinama donc kanko décret mo ƴettuno wiide gaare dimanche 25 eɗen goto o dartini processus voilà joni noon nde o dartini ɗum nde a haali ko ɗum jibini kaɗo haala télévision ngaji goto e leydi ndi woni Walf TV ma taw wonko yiya toon mi anda noon taw ko ɗum jeeyi sababu retirgol on ɗon licence namdal ngal woni ko holko saabi ministre o maître Moussa Bocar Thiam hepti kuppi d' abord Walf rutti kadi hepti licence muɗum eyyi par ce que gueɗe ɗiɗi nan hen gueɗel ko pour ñande hen kono ko adi ɗum yimɓe fof ne gandi tobbude ɗiɗo ndeɗo hitande ɓuuri laabi ɗiɗi waɗi laabi tati ko signal Walfadjri kuppa ngol ɗo waɗi laabi nayyi pour woytade ɓe won darde ɓe daari wona darde ayaw en tout cas to banggue lawol Sénégal par ce que il faut que ande aussi saɗa waɗa ko wayno télévision walla radio e nder Sénégal ene waɗi lawol a namdoto lawol état o aɗa yiiɗi wadde radio dokkeɗa ƴeewe d'abord techniquement ko no foti wade kalanɗa holɗo pawiɗa eɗen jogui ko wiyete code de la presse c'est ça ene fawi onon foof e dow kuule eɗen jogui aussi cahier de charge mo kala télé jogui ene foti yowitade hen lawol foof ngol o koppu signal makko koppuno wonko yaɓɓuno eɗen terɗe kadi yimɓe fof ne gandi ɗum ngol ɗo lawol kadi hen lawol foof kadi nde kuppande ko waɗanama avertissement o ari o haltidama o andi ko waɗi o holli wonko waɗi o haltidama mais masala ha ƴewama artirama e widama artu e lawol ngol ɗo o waɗi ko la même chose ñande ɗu waɗa nde ɓe mbaɗi ko téléji fof mbaɗi plateau ji invité yimɓe ha kewi jeeyaɓe e dawrugol ɓe jaaka e dawrugol anduɓe affaire e lawol ene jewta ko waɗa ko hol mana muɗum mais kamɓe mbaɗani noon ko kanko tan e journaliste yimo ko ɗi daari télé mabɓe ɓe kaala ko weeli ɓe kaali hen konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi hayso neɗɗo wona wondani e Macky Sall lawol wondani e makko politique kono kam aɗa andi kam ko président de la république Sénégal wonko président wiyetake wonde jonde Macky Sall wona présidence foti yaade ko palais de justice ñaaɓe e Sokoye ɗum kam jeeyaka e wadde informé ɗum ko wiide min ko ni jiirumi ko ɗon jaani wiide yimɓeɓe gaare jelte kaɓoyɗe caloɗe ɗum ɗo kala e duppe ɗum kam wona information ko wiide min ko ni jiirumi sa ƴetti position noon kadi position ne yaltinma e lawol a hollete lawol donc ko ɗum addi signal Walf kuppa rutti ka licence o heɓta kono est ce que ɗum ɗon wonani no pamiri min ɗi konnguɗi ma ƴoƙɗa mataw koye konnguɗi jagorɗo beele wona joptigo wadde ɗum ko ɓennuno koɓe kolliranno toon to Mbacké mbaɗa avertissement par ce que ngol ɗo en jii ɓe mbaɗaka avertissement wonde ɓe mbiyaka amin kuppon balɗe tati walla waktuji tati ala ko coupure yawde retirgol licence est ce que ministére o yahani ha ɓurti yahani ha au delà pas du tout mi haali ɗum nane fuɗɗorde wima kala hen nde ɓe kuppano ko avertissement ha heddi ngol ɗo en ha ari sa waɗama avertir goho a waɗama ɗiɗi a waɗama tati a waɗama nayyi sa addi joyoɓol ko mbaɗɗa hen foof so ko avertissement waɗama ko ɓuuri towde avertissement aɗa fadduno ɗum ɗum ko goho ɗiɗi mi ƴoogani eko ministre wi ko kami ɗo ko min yeɓani hoorema wona goɗɗo yeeɓi par ce que neɗɗo saɗa wone hunde aɗa jogui ko poɗɗa haalde hen hoto pot mbaɗɗa nettali daran hoorema par ce que sa woni on banggue kala ko kewi aɗa andi radio ɗi wonno gummorto télé ɗi wonno gummorto te ko on banggue gonɗa a yeɓat télé ɗi foof goto foof andata ko woni doum pour janggo jaam so wonko kewi hen saɗa haala mbasa wiide mi nani
donc min ko kalami hen ko wona mi ƴogi to ministre wona goɗɗo ne haalnimi ko min yeɓani hooram yiiterma ko min yeeɓi wona goɗɗo haalnimi ɗum ko goo ɗiɗi avertissement wonko firti sa waɗama avertissement laabi 4 a waɗi joyoɓol e nder joyoɓol ngol kadi a noddama aɗa ko mbatta ko mais ɗum fof wadde noon mbiɗa sikki ɓuri tidde ko andude hannde so tugnama e code de la presse tugnama e cahier de charge mo jogui o ministre o ene jogui droit so tawi o diwi lawol fawtudoma e lawol dow avertissement walla so tawi o ɓurtini ɗum avertissement e kewi widemo joni kayit ma hoore mboɗo hepta mais ɗum est ce que forano wonde to banque wiyete ko procédure saabu a haali nane ko wiyete calɗi tati tambide leydi sénégal to banggue on ɗon pouvoir mo chef de l' état jogui e toon to assemblée nationale et justice mais aussi presse jogui ko kañum nene wiye ko 4e pouvoir e leydi ndi donc kala kene waɗe hen foti wadde ko procédure no maw leydi ndi nawiri ni waɗa procédure ha toon to assemblée nationale retirgol licence aussi fonno wonde ko procédure ko mbiɗon hen mais procédure ko ɗum waɗa par ce que en fait sa wi procédure ene waɗa ene ɓuura ene ɗesa yajji seeɗa par ce que kala ko gummatɗa e leydi he ene waɗi jogui procédure kono procédure ɗi gona gooti ɗi gona gooti sa yettimi code de la presse wi ko so tawi wonti joguiɗo ko télé o nanguirama ko fati affaire fiscalité licence makko omo wawi waɗede sanctionné ha licence makko heɓte walla omo nodda yimɓeɓe yo garɗe ko bonnata leydi ndi ko fati affaire sécurité affaire souveraineté leydi ndi gaare bonne so naate ɗen gueɗe ɗum wawi licence on wawi heɓtede hol kepto heɓtata ko ministre joguiɗo affaire communication ɗum ne leeri donc so tawi wiyama wonde pon procédure goɗɗo hol procédure goɗɗo mo wona ɗum procédure goɗɗo ko heddi goɗɗi ko miyami ko wadde avertir neɗɗo o so neɗɗo noon waɗama avertir laabi 4 waɗi joyoɓol on kay wiyata ko waɗaka procédure te ɗum foof koye nder kadi an télé ji mbaɗi gon 34 hande e nder sénégal ko kamɓe tan jogui on probléme en dehors de une fois ou deux fois Sen TV jafoɗami e mais en réalité so diwi on ko kamɓe tan jogui ɗo probléme avec état o toujours coupé de signal ɗum kadi wonko jangguini monsieur Ly a jarama mais eɗen jogui probléme famde exactement par ce que a haali haala kuppugol signal walla jowgol signal wolof ko tolni e laabi 3 laabi 4 ngol ɗum ɗo noon elle min kam ko gandumi e nder leydi sénégal fuɗɗi koye laamu président Macky Sall kadi e gargol maître Moussa Bocar Thiam e gardigo on ɗon ministère ɓurɗen teskade beele ko maître Moussa Bocar Thiam ari koye saaha gulɗo o walla ko Moussa Bocar Thiam woni jawɗo junggo min kala ganduɗo Moussa min ɓuranɗo Moussa bien sûr donc somi jaabima e ɗum ene leera ayi 2021 faade joni kala ko meeɗano wadde sénégal waɗe sénégal ko gowuji tan gonɗo donc ɗum koto tardini yimɓeɓe ay ko hay golɗo meeɗi wadde ɗum wona toon holko addani goo o wadde guila 2021 joni koye gowuji gonɗen ko leydi ndi foti heeɓi ɗon te o ɗiɗo gowuji mbaɗɗi foof so wonano jogade en un président de la république responsable courageux tusɗo reedu ganduɗo ko yaata deyɗo mais o dañi kadi ministre uji hono makko par ce que Moussa Bocar aussi c'est ça ko neɗɗo mo ganduɗa non seulement hakkude makko e Macky Sall ene leeri par ce que ko gondigal laamgal woni ɗon mais omo jogui courage e ko on halfinima ko kadi omo jogui cukagu wona cukaku ko jogade cuusal e jogade andude ko halfina ko holko woni par ce que ko haadi ɗum nde waɗaɗo ministre de la communication ko kamɓe kadi kaali média o haali c'est le seul mbaɗnoɗo ministre de la communication yetti tous les médias c'est le seul rutti les jeunes reporters mbaɗi jamumen o yehi o noti ɗumen en personne mais nden ɓe mbiyani ko cukalel walla ko omo jawi junggo pourquoi hande omo yawi junggo non ko responsabilité mo ko foti ɗon e sécurité leydi ndi e ko leydi ndi namdi ko heeɓi ɗon la preuve nde Macky Sall yiiɗi noddi jaam e leydi he kanko aussi si le ministre Allah waɗi o yiiɗi jaam o haalde Macky Sall gandirta Moussa Bocar waɗirani suur hoore muɗum nde président wimo ittu ala mo rikkinade par ce que ko président o liggonto ko président sohli ko ɗum o waɗata ɗum ko jogade cuusal mais aussi jogade nunɗal e ligguɗum emo liggodirta o
ko ɗum jiɗɗen arde joni ko puɗɗa jumpude ko ene wayno guila ñande jamma dimanche sanga 19h30 Walf TV arti e nder signal uji télévision ngaji ɗi woni TNT et Canal Plus ɓe batti wadde émettre lawol kesol kono rewɗa ɗon eko keɓɗen to banggue communiqué gumriɗo toon to présidence ko Pierre Goudiaby Atepa wondude Alioune Tine mbo joom Africa joom chante wondude premier ministre Amadou Ba kamɓe mbaɗi médiation on ɗon ha on ɗon licence wawa hokkede ɗum Walf TV on ɗon masala ha holno pamirɗan ɗum beele onon ministère on jiran ɗum ko ɗum masala ha baɗaɗo caggal keeceje moɗon yettoyi toon to galle lamorgo to non non ay neɗɗo kala ko woni aduna omo foti andude ɗo jogui gueɗal foof on ɗo foti ittude gueɗal aussi mi haalnima ɗum joni ministre o jogui ko hoolade président de la république mbiɗi nande Amadou Ba haali konngol gonga en moƴƴingol haali kadi e Pulaar o wi saɗa wonde kilifa a rokkanmo hoorema ɗaldama e hoore makko o haali ɗum noon koye wolof kono hay e Pulaar so ɗum haalama eɗen gandi ɗum waɗi mana kanko ko président rokkimo confiance muɗum ko halfinimo ko kala ko foti wadde hen omo jogui responsabilité e courage wadde ɗum kono wala hen monikinare ko kañum jeeyi kañum ko confiance muɗum so tawi wi hande yiiɗi ko jaam e leydi he yiiɗi ko yimɓe foof gartu ɓerɗe jippo yimɓe kaltida en ɗon kadi en jarnoto yaaɓe ɗen koyɗe ha ɗum waɗi ɓe par ce que ɗum tan nafata leydi ndi amin jinno andude mais so tawi waɗi président éthique décision e yidde jaam yo artirene par ce que haalnimo aussi ko foti wonde hen ɗum kadi o haali ɗum wonde noddimo wonde omo artirene kono yo ƴettu responsabilité ji makko o darto e ko woni laawol men ko to banggue téléji donc ɗum kanko hoore makko o haalni ɗum hoore makko donc so haaldama ɗum o nandirama ɗum mi yaani pourquoi Moussa Bocar ene monikinoyi ɗum walla ene yeehorumi ɗum fakkude mum e président kadi yimɓe fof ne gandi loyauté Moussa Bocar hakkude mum e Macky Sall ene gandi o watta ɗum donc au contraire ko yimɓe mbiyanno wonde o waɗi ɗum ko wasde wonde loyal o waɗi ɗum ko wonde cukalel o waɗi ɗum ko wonde neɗɗo ñaɗɗo ko waɗi ɗo ko hakkude makko président ko o holli yimɓe ko tout le contraire au contraire ko neɗɗo jaƴƴo mbaɗo haaldede ganduɗo ko woni responsabilité mum mais ganduɗo aussi hol goɗɗo dow mum so haaldama wawa jabde ɗum eɓen jiiɗi andude minen public Piindi TV holko Cheikh Niass wawi holko Cheikh Niass haalda toon to galle lamorgo to saabu won kabaru kollirtowo wonde ne o holliti nimsa makko e ko wino ko konnguɗi ƴagguɗi ɗi o suunoɗi e plateau beele ɗin ne gooti walla godani mi haali ɗum ɗo joni konnguɗi ƴagguɗi o winoɗi kay o haali ko ɓuri ɗum beele o nimsi nde o jodde chef de l' état bon ɗum kam mbi sikki ministre o horum waɗi on communiqué e en mbawa dañde ko ɓuri officiel wonde officiel e le ministre a sorti on communiqué c'est ça o waɗi haali nimsa makko eko waɗi ko o holli wonde kadi omo paari ruttade e ƴettude responsabilité makko pour fawtude télé o e laawol ngol Sénégal wi to banggue téléji ɗum tawa omo paari wadde ɗum président aussi ne paari noddude moƴƴere e yo artide haqqillaji yimɓe artide ɓerɗe yimɓe par ce que ko wonno ko waɗi caggal ɗum ko ɓuuri bonde ayi Sénégal yonti hankkadi donc natten wiide eɗen mbaɗa maslaha kalden gonga a wawa ajjuma noddude sukaɓe yo gar damal Walfadjri kaɓay policier ji e gagne e piye baksuji janani duppe taw aɗa soomi less haaldoyede aɗa waddoye maslaha fof garten ƴetta responsabilité ji meɗen ganden leydi ndi wona ko fijirte donc jiɗɗa wiide monsieur Ly ko saaha nde ɓe juɓɓini sitting to damal Walfadjri nde on saaha kanko Cheikh Niass omo e kaldigal toon to galle lamorgo to ko ɗum min ɗon nam nanggui par ce que hakkude samedi o e yindiredema ko dimanche 16 heures wonko woni ɗon kadi mi haalanma hayso wona ɗum wiide wonde ko min yahata yaltinoyde Macky Sall min mbiɗa naata yak paale taw jahata ko ñagoyade yo licencement artu ko wiidema tan so haaldaka so ɗaminno haaldede ko yimɓe yo gartir haqqillaji koye men jogo responsabilité ko mbaɗata ko wona ko goɗɗiɗi fof tan mbiya yo sukaɓe jaltu yo kaɓoy yo mbardire yo pindire so aɗa duppa leydi won ɗum réglata haydara o yiideni ɗum réglani haydara régli ɗum to ko yaade joddede haalde donc pourquoi depuis le début o wawano wadde ɗum o wasa noddu sukaɓe o gar pindire kaɓe ha bagso janani duppe hen
donc il faut ngartin haqqillaji men jogoɗen un peu plus de responsabilité et de patriotisme e nder ɗiɗo leydi ganden kala ko kewi ɗo kaɓen ngare cippiɗen ngare bardiɗen gasnata ɗum ko Macky Sall wi ko ɗum tan woni ko lawol ngol ko ngare joɗɗen kaltiɗen wonko tulmi ngare joɗɗen hakkude men en ndendi Sénégal ɓiɓɓe yumma kaɓen mbindir nanogo suuño kalden koye men kala ko nandirɗen taw koko nafaɗen mbaɗen élection taw élection dawɗo lawol par ce que pour moi le seul calendrier électoral qui vaille ko calendrier électoral mo ganduɗa élection ngaji mbaɗe dow deere président waɗe élire taw yimɓe fof ne mbaɗemo reconnaître o laamu leydi Sénégal en laamu joni ko ma en jubbu e élection ngaji ɗi seeɗa mboɗa andi a wawa invité dillowo to banggue politique tawa haalani politique surtout politique leydi ndi kono hade nden en jii guila oɗo situation ari to banggue koppugol walfa e guittugol licence muɗum jandiyankoɓe mbaɗi ko wiyete ko dental woni bloc ina daari ne kuccite laamu ngu ko wattindi ko jandiyankoɓe ɓe ko wayno CAP kolliti wonde koko paye guiddude événement ji ɗi état o organise ɗi e nder yontere mi yejjitino wano hakkude 12 ha 22 walla ha 20 ko nandi hen en tout cas e nder nden ɗon e nder on ɗon semaine ko holkoyɗe ministre foti dogde hakkude e ngal ɗon poddiral walla hakkude on ɗon fitina gonɗo hakkude laamu ngu e ɓe ganduɗa kañumen goni jandiyankoɓe bon ko addi foof min mbiɗo faamiɓe par ce que so yimɓe ndendi gollal alay sago jogo au minimum de solidarité hakkude men ko wiyete ko corporatisme ɗum enen fof ɗen gandi ɗum donc on leur ɗum ko neɗɗo fof ne wawi jaɓandeɓe ɗum heddi so ari hen ha ɗo jam ne ƴeewe hankkadi goto fof yo ƴeewe jaam hande noon ko Macky Sall wi ko Moussa Bocar Tall idi darade hen o holli lawol ko heddi ko maître Moussa Bocar Tall en tant que le ministre de tutelle ma daro hen honi hol ɗum hollude lawol ko Macky Sall waɗani joni Walfadjri ko kamɓe heddiɓe kaɓɓe foof o haalde e mabɓe aussi mo rutto e mabɓe ala e mabɓe mo haaldata par ce que min mbiɗo wawi setade ɗum ala e mabɓe mo haaldata ala e mabɓe mo haaldata de bonne relation par ce que il faut ne gandi ko ari e domaine o ko haaldata les acteurs des médias ko ɓe meeɗani dañde ministre mum haaldere mabɓe noon donc kon fof wawi haaldude e mabɓe hankkadi ko hollude ɓe ɗum ɗo gasi jaam dañama hen heddi ko kamɓe aussi yoɓe gartu e on ɗon jaam ko miyami joni ko il faut enen fof hankkadi noddodiren e jaam ko président de la république yiiɗi ko jaam yimɓe kalda nandira garta e artirde leydi ndi eko nafata ɗum donc hankkadi kamɓe fof ɓe garta e ɗum enen fof jaadeni ɗum donc mo yaɓe ɓukkoyɗe mabɓe koyɗe makko kanko aussi o haalde tous les responsables de la CAP o haalde les syndicats Synpics o haalde mabɓe kamɓe fof jaam dañaɗo e Walfadjri o kamɓe fof ɓe ganda aussi ko gam kamɓe fof moɓe jinno donc kamɓe fof ɓe mayre artude han kadi ɓe nanda e on jaam ɓe ƴeewa ɓuuri tidde ko jammo Sénégal fof rendi o eɗen kewiɗe saaha fof so tawi caɗele mbaɗi ministre ne o yaltina ko wiyete communiqué officiel kono en jii ñande aljuma ɓennuɗo ɗo henno won force de défense et de sécurité ene piya jayndiyanke ene mbaɗa ɗum brutalisé mataw ko noon mbirten ɗum ene tampina ɗum e dow gollal muɗum sur le terrain wona hen aussi won kaɓirɗe mumen kepta ko wayno Dakar Buzz piyaɗo ɗo walla tampinaɗo on ɗon ko journaliste jeune reporter mbo Seneweb ɓen ɗon ko yanoɓe ene kolla Sénégal naɓe ne mbaɗa golle mumen e terrain o kono noon keeɓi caɗele hakkude mumen e ɓen force de défense et de sécurité beele jagorɗo ina yonni kan gonka walla ina sofni ɗum kala ganduɗo maître Moussa Bocar Tall andi kala ko wiyete violence sous toutes ses formes meeɗani wonde ko makko ko neɗɗo jaajƴo ko neɗɗo belɗo mo jiɗani foof ene moosa ene jala donc wona neɗɗo fitina wona neɗɗo jaadatoɗo kala ko fati affaire fitina donc o wawa yonnade ɗum heddi laamu aussi waɗi ko laawol mi sikki joguiɓe ko fati affaire force de défense sécurité ɓe nde ɗum waɗi nde wonko kaali hen joguiɗo porte parole gouvernement o Abdoukarim Fofana yaltima on laabi ɗiɗi kañum aussi wonko haali hen won position mo yaltini hen mais ɗum foof e wadde noon kanko en tant que joguiɗo secteur o omo jogui ko haaldata hen siki goto hen foof fodde hakkude makko e muɗum omo wawi noddude ɗum o waɗa ɗum massaw o ƴeewa aussi gañiɗo holno gañori et ensuite ko même ko ƴeewen d' abord ko ndenɗon ko ɓuuri hewde ƴeewen holno jaam dañirte ha ɓen aussi balle mbaɗe massaw so wonko cafrete cafre
ko heddi ko ganden ɗum waɗi koye nder situation mami joni o goto fof ƴettude responsabilité ji muɗum mbasa wiide so hunde kewi tan gaare jalten piyo en gaare jalten duppu en gaare jalten mbaɗen ko weeli en ɗum il faut que Sénégal jalten ɗon ganden kala ko haal gaare kalden gaynani kala ko dialogue gaynani haydara gaynata ko ɗon ndewat hen kaalen oɗon dialogue hankkadi waktuji ko timmi mawɗo leydi ndi ñande oɗon discours tati lewru février nduɗo o erima wondene omo noddi dialogue kaldigal force vive o foof e nder leydi ndi force vive noon so wiyama tan ko imam en société civile acteur ɓe politique yimɓe ganduɗaɓe ko hohoɓe mawɓe leydi ndi yoɓe gar ɓe joddoɓe kaltida beele jaam duumiɗo en heeɓe e leydi Sénégal e ɗe balɗe ɗen nana wondene on ɗon dialogue ngam o wawa yajji hewɓe tawtore hen omo ɗamini yaafade won e yimɓe noddirteɓe prisonnier ji dite politique woni wiyaɓe ko nanguiraɓe dawrugol ɓe noon so guinnama ene inne hen ene wiye hen Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye e yimɓe muɗumen beele on ɗon kabaru onon en tant que joguiɓe communication oɗon mbawi ɗum gonɗinde beele Ousmane Sonko eko fayi arde ne wawi yaltude kaso ara tawtore dialogue mo mawɗo leydi noddi non ɗum ko wiidene haalta koyɗol jannol président de la république ko non ñamdata hela hal goto ala ko non ñamdata non balda moɓe ñamata ko banggue sukaɓe ñama banggue e kono noon kam ay seydi an min mi yiiɗa yaade e wiide mbiɗo sikki mboɗo sikki ɗum ne jeeya ko bonnal leydi ndi ay moɗo so haali yimɓe yo keɗo ko haali ko ndewa ko haali ko mbasa wiide garditiyo ɗum e nder ko arditade goronde e nder gaska mum o noddi ko dialogue o noddi hen dendagal kala firtuɗo hunde e leydi he soko politique jaruɗa soko religion jaruɗa soko ka gardiɗo ko mbaɗa wonde foof taade wonko firtuɗa e leydi he wonko konngol ma wawi gasnude e leydi he yaar kalda ɗan ƴeewen holko nafata leydi ndi woni hande ko woni important kono batten hayɓe fof paamo ɗum gara noto e ɗum wiyoɓe min ngala hen ɓe ganda to payto ala to nawata leydi ndi hay nokku ko noddi ko ɗum ɓuuri wonde important gara noto e ɗum maintenant so ɗum waɗama ko nandirte toon nandirte koye dow Sonko no woppe walla Diomaye no woppe min ala fof min probléme mi ɗum est ce que ene welami neɗɗo dekke soke wawa welde hay goto men weletake wiide nande Sénégal e goɗɗo sokama kono noon so tawi jaam leydi ndi hande eno président yiɗiri ɗum ni nandira koyo no wirini waɗi apaisement ñafodira enen fof jallodira enen fof waɗe une loi d'amnistie ko woni kamɓe fof ɓe mbaɗa hen bénéficier min yiyandam min au contraire holli tan ko hande président Macky Sall o holli Sénégal naɓe kam wona hoore makko o darani wona woyo makko o dari koye d'abord yidde yo Sénégal yaaru yesso par ce que sino ko woyo makko tan hande o ɗaccitane probléme aji waɗe ɗetude tawde o yalal makko so tawi ala ko wayli somo goɗɗi jogori waɗoyede ko ñande 15 lewru décembre e nde hitande woni 15 décembre eɗen keddora noon taw eɗen goni lombi hakkude marto e tande saabu conseil constitutionnel kañum mataw jogui droit wadde validé ko nandi hen beele so ɗum nawama ha toon eɗen mbawi yiide coalition hakkude Benno Bokk Yakar e PDS ndenda duusa candidat goto Amadou Ba mi anda min ko mbimami nane Moussa Macky Sall ko min ko noon mbami Moussa min kala ko watte mboɗo jogui gardiɗo ko on ndewmi so haalani noon min mi haalta mi anda mi anda so almami noddinani yimɓe darotako no juula min mi ɗo jarami ɗo hurbinaka noddinaka saka mbiɗa haala ala ko mbawmi haalde ɗo joni pour le moment ko nodda ko gaare kalden ɗum président wi gaare mbaɗen dialogue o ko ɗum min jiiɗi yimɓe paama ɗum gara dutto hen ko heddi ko janggo e jaam hol yaadoɓe hol wondoɓe ha o gaño walla o gaño ɗum min to banggam min mi ala hen mijoji ɗiɗi kala ɗo Moussa Bocar yaari mboɗo yaari ɗo yimɓe fof ne gandi ko on gondumi ko on jaadumi to banggue politique to banggue dawrugol mi ala choix so wona choix mo Moussa Bocar waɗi kadi mi ala hen kadi min ko poɗɗumi mi haalani par ce que kala kalduɗo makko mboɗo hoddiri o haalde yam tigui Allah jarama Mouhamadine Nourou LY ko chargé de mission toon to jaagoɗo tambiɗo gueɗe communication et télécommunication woni maître Moussa Bocar Thiam
en jettimo nde o ari laɓɓitande en ko yewti ko e ɗeɗo dille karo gonka kuppugol Walfa TV e kettugol licence muɗum kono kadi e gartirgol muɗum hani hunde e dawrugol en jarnima ko laɓɓitin ɗo ko hay sinno tawi wonko suuɗi wone gueɗe saabu politicien ne metti haaldude hen sahaji wonko ɓe gandata ɓe jabata haalde kono en mataw en desini ɓoy inchallahu rabbi ko wawi wonde fof kadi aussi ene gasa ma en bismitomo ɗo walla bismoɗen hono makko inchallah koɗa e yewtere meɗen haadi min dokkuma konngol mbaynodira e yeɓoɓe Piindi TV e yewtere muɗum Kuccam ko addi fof ko jarnadema e ñagal Allah kadi ko mbatton ko yo Allah naw ɗum yesso amin ya rabbi ko hunde wonde fayida e leñol ngol kadi minen emin dokki on koye amen e kala saaha arde yewtide moon ha leñol ngol faama ko yeyete leydi he ko holɗum man noon en gona sara e leydi he ko heddi ko wiide tan yimɓeɓe kala ken kene mbaɗa yo garta haqillaji mo ganda leydi ndi ko enen ndendi ɗum nde feccetake ndi saratake ɓuuri moƴƴi tan ko kalden nandiren enen foof jiiɗen yummo jiiɗen baba ƴeen ko nafata leydi ndi ko Moussa watta haydara ko wona lawol o watta haydara ko wona e dow ɗum ɗon hande CNRA hoɗum darimo hokkimo gonga wonde ko ittuno signal ko ittuno licence falfalide ko kanko jogui hen lawol kanko jogui hen droit donc andi on kam wiyatake waɗi ko wona lawol ɗum hawnaki par ce que CNRA ko laamu woni toon mais laamu jogui ko goto fof jogui ko hokka Babacar Diagne toon kala ko memɗa ko jeeyi ko a yiyanmo a jarama li mais en tout cas une fois Moussa Bocar ko neɗɗo jusɗo jasɗo joguiɗo confiance président de la république emin gandi kadi ɗo on hennimo ɗo kala ko foti wadde ɗon ma waɗɗon ha timma dow intérêt Sénégal alani ko waɗa ɗon intérêt hoore makko to banggue neɗɗo o yimɓe fof ne gandi jibinande makko ne gandi to jeeya ko heddi ko wiide wonde ko ñaaɗɗen yo ko ɗumin ɗon ɗum ko wasi ɓattademo wasi yidemo walla mettinde e ko waɗa ko e emin gandi neɗɗo o hoɗum ko fuutanke jiɗɗo fuuta gowɗo fuutan kadi gandodiriɗo fuutankoɓe mais so ɗum ɓenni kadi ko sénégalais hande joguiɗo ɗo yaata e pattu e nder sénégal taw suuɗatako donc ko on kam en jarnomo eɗen mbiyamo kadi véritablement en jooɗama darde makko e oɗo programme en jooɗama darde makko e oɗo alhaali en mbiyamo yo jokku golle a jarama Mouhamadou Nourouddine Ly en beltanimomo en jarnimo adi mon e Kuccam so allahu lamɗo jaaɓi ko saaha goɗɗo oɗon mbawi wadde réagir e kuccam arobase gmail.com ko yewtere bismotonde kala innamade dillowo e golle ɗe woni surtout to banggue dawrugol politique o noon surtout to banggue pouvoir hani e to banggue opposition yewtere nde ne jabɓo on ɗo yewtidde e moɗon haaldude e moɗon e ko yewti ko e goƴaji renndo ngo surtout e goƴaji leydi ɗi to banggue dawrugol yo Allah hokken hawrude e émission paaɗo so allahu lamɗo jaaɓi